Kitaabu 9, baabu 2, ka Mulakhasul Fiqh, hino yewta en fi ahkamil ijarati, fii ñaawoore luwugol maa luwingol. Hadal iqd, ndii ɗoo ahadi kadi, ndee ɗoo finde yatakarraru. Hinde filli fillinnoo toujours fi hayati naasi e nder ngurndan yimɓe ɓen, fi mukhtalifi e nder luutondirgol masalihihum, maslahaaji maɓɓe ɗin, wa ta'amulahum e gollodal maɓɓe ngal. Al yawmi, ñallal yankojum, wa shahri, e lewru yankojum, wa sanawi, e hitaande yankojum. Ɗum ɗoo ko wi'etee ko luwugol, hino filli fillinnoo e nder, no woodi ko luwirtee ñallal ñallal, no woodi ko luwirtee lewru lewru, no woodi ko luwirtee hitaande hitaande. Fa huwa ɗum jadirun ko kelɗuɗum, bit ta'arruf, sabu anndugol ala ahkamihi e dow ñaawooji muɗum ɗen. Id ko waɗi, ma min ta'amulin, alaa e gollodal yajiri ngal no doga bayna naasi hakkunde yimɓe ɓen, fi mukhtalifal amkina, e nder luutondirgol nokkeeli ɗin, wal azmani e zamanuuji ɗin, illa wa huwa, so wonaa ngal gollodal mahkumun, ko ñaawangal fii mum bi shari'atil islam, ka sharia islam. Waffaqa dawabita, ko hino hawtondiri, e waffaqa hino fotti. Dawabita shar'iyatun, humondiral shari'a yankojum, tar'a ko hino ayna al masaliha, maslahaaji ɗin, wa tarfa'u ko hino ɓanta itta al madar, lorraaji ɗin. Wal ijaratu, luwingol, mustaqatun, ɗum ko seeka ɗum itta minal ajri, immorde e njoddi. Wa huwal awdu, ko ɗum wiyetee luwugol. Qala ta'ala, Allah daali, qala wi law shi'ta, si hiɗa faalano, lattakhadta, a jogitotono, alayhi, e dow ko gollanɗaa mo ɗo kon, ajran, njoddi. Surat Kahf. Wa hiya, ko woni ɗum, shar'an, ka shari'a, iqdun, ko finde, ala manfa'atin, e dow nafoore, mubahatin, dagiinde, min aynin, e immorde, min aynin muayyanatin, immorde toɗɗande, toɗɗaande, aw mawsufatin, ma ɗum sifaande, fi dhimmati, e nder ahadi, muddatin, e nder dumunde, ma'lumatin, anndaande, aw ala amalin, ma e dow gollal, ma'lumun, anndaangal, bi awdin, sabu faandunde, ma'lumin, anndaande. Wa hada at-ta'rif, ko ɗum ɗo woni anndingol, mustamilun, moftuɗum, ala ghalibi, e dow ko ɓuri folude, ko ɓuri jalaade kon, shurutun, sartiji, sihhatil ijara, sellugol luwingol ngol, wa anwa'iha, e nuniiji mum ɗin. Fa qawluhum, konnguɗi maɓɓe ɗin, iqdun, ɗum ko finde, ala manfa'atin, e dow nafoore, yakhruju, hino yalta, bihi, e mayre, al iqdu, findeeji, ala raqaba, e dow ƴewtagol. Fala yusamma, ɗum wi'etaake ijaratan, njoddi. Wa innama yusamma, annde ɗum ko wi'ete bi'an, ma ɗum bay'an, ko ngeyngu. Hino toon jeyaa toon kadi wa qawlihim, e konnguɗi maɓɓe kamɓe joomiraaɓe gannde ɓe, woɓɓe maɓɓe inni mubahatun, ko dagii ɗum, yakhruju, hino yaltira bi sabu mum, al iqdu, finde, alal manfaati, e dow nafoore, e al muharramati, harmunde, ka zina, wano zina kadi. Ɗon, haray finde harmunde hino yalta e mum hella ngon sengo ɗon. Wa qawlihim, e konnguɗi maɓɓe kadi no toon ma'lumatun, wo ɗum ko anndaa ɗum. Yakhruju, hino yalta, bihi, e muɗum, al manfaatu, nafoore, al majhula, bi maana majjaande fii muɗum. Fala yasihu, sellata, al aqdu, fiɓugol finde nden, alayha, e dow mum. Jooni bi maana haldugol huunde nde en anndaa fii mum legoy. Ɗum ɗon sellata. Wa qawlihim, hino toon konnguɗi maɓɓe, min aynin muayyanatin, immorde huunde toɗɗaande, aw mawsufatin, ma sifaande, fi dhimmati, e nder ahadi ndin, aw amalin, ma ɗum gollal, ma'lumun, anndaangal, yu'khad, tata hino ƴette, minhu, immorde e muɗum, annal ijarata, wonde no njoddi ndin, ala naw'ayn, ko e dow nooneeji ɗiɗi. An naw'ul awwal, noone arano on, an takuna, ko nde laatoto, al ijaratu, ko luwinaa kon, ala manfa'atin, ko e dow nafoore, ko e dow ko nafata. Aynin muayyanatun, toɗɗi ɗum, toɗɗa ɗum, aw aynin ma ɗum, toɗɗa ɗum, mawsufatun, sifa ɗum. Mithalul muayyana, tawata sifama ha wa'i wa sifa hunde toɗɗande. Ajartuka, masalan, on tigi inna, mi luwinima hadhihi dar, ɗeɗo galle, on andi toɗɗama, ɗeɗo galle, woni toɗɗande, toɗɗande. Wa mithalul mawsufa, sifa. Misal, fi sifa gongol kadi, ko wigol tun ajartuka, mi luwinima ba'iran babba. Sifa to sifa mabba on, kada ko sifa ni, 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 ni. Lil hamli awi rukub. Mi luwinima ba fi ko waɗɗoɗa, ma fi ko rondina. Si mi inni mi luwinima ɗe ɗo galle, andi ɗon mi toɗɗanike ma ɗe a yiiɗe. Si mi inni, mi luwinima otowal, mi luwinma otowal, donc haray marque maggal on ko Mercedes, haray ko remorque, ma ko dusuru, ma ko camion simple, andi ɗon mi luwinima, kono mi sifanike ma ha wa iwa si a andi, kono ɗon mi toɗɗaki, par ce que mi nal mi luwinima o camion ɗo. On andi ɗon ko sifa, mi sifanima. Mi luwinima fi ko waɗɗoɗa ma, ko doginira waɗa personnel. Ma mi luwinima fi ko adira dolle. Annawu sani, none ɗimmo, an takuna ko nde laatto aljaratu, ko luwina kon, ala ada'in, koye dow ko tottete, amalan golle ma'lumun andaɗe, kan yahmilahu, wano nde o fawata. Hunde luwinande nde, nde o rondata nde, dongal ila mawdi'in kada, naɓa faade e nokkure wano ni. Aw yabni lahu, ma o mahana nden hunde jidaran jimbal. Wa qawlihim, hino ton kadi konngol e maɓɓe, ya akhi, muddatun, waɗugol dumunne ma'lumatun andande. Ayi, ishtaratu no sartina kadi an takuna nde laatoto alijaratu ko luwinte kon, alal manfaati, e dow nafoore nden li muddatin, ta ko dumunne muhaddadatin eɓɓande, haɓɓande legoy, ka yawmin wano waɗugol ñallal, ñallal hara no fottana ɗum, aw shahrin ma lewru, lewru. Wa qawli mino toon kadi konngol e maɓɓe bi awdil ma'lum, bi maana lontingol hunde andande nde. Maana o kon sifa mum, firo mum, tigi tigi mum, annahu kon la budda feere o ala. An yakuna nde laatto miqdar al ijara, embere ko luwina kon, ta ma'luman ko anda ɗum, ko tel on tigi yoɓata. Ko bi hada awa ko sabu ɗum ɗo yatta daha woni ko laaɓirta anna mujmal wonde dental, wonde global shurutu sihhatil ijara, sartiji sellugol luwingol ngol, bi naw'i ha wondude e noneji mun ɗi. An yakuna ko nde laatoto iqdul ijara finde ahadi luwingol ngol, alal manfaati ko e dow nafoore, la alal ayn, wona e dow hunde toɗɗande. Wa an takuna e nde laato al manfaata nafoore nde mubahatan kadi ko daginde. Wa an takuna e nde nafoore nde laatoto kadi ma'lumatan ko andande. Wa idha kanat silatike al ijaratu, ko luwina kon ala aynin, ko e dow toɗɗande, ghayra muayyanatin, tawata wona ko toɗɗa ha faami. Fala budda feere alan takuna nde laatoto mimma yandabitu, kon ko jeya ɗum e ko takkondiri bil wasfi sifagol ha faamo. Wa an takuna e nde laatoto muddatul ujura, e dumunne ko luwina kon ma'lumatun, tawa ko anda ɗum. Wa an yakuna e nde laato al awdu, lonto mum on fil ijarati ka joddi ma'luman ko anda ɗum aidan kadi. Wal ijaratu, luwingol as-sahiha, selluɗum, jaizatun ko dagi ɗum bil kitabi wa sunna wal ijma'i. Ka Alqur'ana ka sunna o ka fottangol jomiraɓe gande ɓe o. Qala ta'ala, Allah daali, "Fa in arda'na lakum," so tawi woni kamɓe sonnaɓe ɓe muynina en faatu, muynina nayi on, harana kamɓe le jibinani on. Ma kamɓe jibinani on kono on seedi, faatu nare on jonnay ɓe ujurahunna, joddeji maɓɓe ɗin. Wa qala ta'ala, Allah daali nokku goo, qala wi law shi'ta, ndaara non go siɗa faalano, lattakhadta alayhi, a jogitoto e dow ko ko golluɗa ɗo ajiran joddi. Har ma a mara bakkatu. Wa qad istajara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, e kadi gomɗine laaɗo Allah on ƴetti golle, rajulan gorko, yadullu tariqa, mo no tindina mo laawol ngol fi safarihi, e nder voyage makko, lil hijrati, ka fergol makko e Makka, yaha Madina, o ƴettuno gorko kono tindinana mo laawol ngol, holla mo laawol ngol, ɓay kanko o annda ko ni yaheede ton, o annda laawol rewetengol daɓɓol hara ko suuɗingol, e hoore wonde o yoɓay mo joddi. Wa qad hukiya gomɗi fillama, ma ɗum wa qad haka gomɗi fillike Ibnul Munziri o ɗo. Al ijma'a wonde hino fottana ala jawazi ha e dow dagagol mum. Wal hajatu haaju on tad'u hino noddigoy ilayha faade e luwingol. Li anna al hajata sabu haaju on, ilal manafi faade e nafooreeji ɗin kal hajati hino wano haajuji ɗin kadi ilal a'yan faade ko toɗɗi kon. Wa yasihu hino selli isti'jar al adami luwingol neɗɗo li amalin ma'lumin fi golle andaɗe. Ka khiyatati thawbin wano ño'ugol conci mi luwama fi yaaru ño'analan conci tel wa bina'i jidarin, bi mana gollingol goɗɗo kan fi yoɓugol mo. Wano gollingol mo fi yo ño'ane conci, wano gollingol mo fi yo mahane maadi. Aw li yadullahu ma gollingol on tigi ale go ƴettugol on tigi golle. Fi yo o tindinane ala tariqin e dow laawol, bi mana mi ƴettima golle ya hollan laawol golle goy. Miɗo faala yawde nokkel kaari ya ɗowtan ya compagnie. Kama sabata, wano tabitiri noon fi Sahih Bukhari, ka Sahih Bukhari, an Aisha, nde nene Aisha radiyallahu anha, fi hadisi al-hijra e nder hadisi firgu ngu. Anna nabiyya wonde annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam ista'jara, ɓe ƴettuno golle, huwa kamɓe wa Abu Bakr, Abu Bakr, ɓe ƴettuno golle Abdullah ibn Ariqiti al-Laysi. Wa kana o laati hadiyan tindinowo ɓe, kharitan, ko ɗum woni ƴoƴuɗo, faamuɗo. Wal kharit ko wiyete kharir, huwal mahir, ko ɗum woni ƴoƴuɗo legoy, faamuɗo, biddalalati tindinore nde. Wala yajuzu dagotako ta'jiru duri luwingol galle wadda kakin e butikaji, e wal muhallati e nokkeli, e andanɗa hoore ma lil ma'asi wonande yeddowo Allah. Mi mana yarowo beere ton, ma waɗo musique ton, ma waɗo zina nder ton. Luwingol ɗum ɗo wonande yedduɓe ɓen ka bi'i. Kon ɓe no woni yedduɓe ɓen ka bi'i il khamri wano yeeyowo beere. Luwina butiki ma on mo annduɗa ko beere on tigi chargata nder ton. Wa bi'i il mawad, e yeeygol piiji addayɗi al muharramati ko harmi. Piiji anndanɗa hoore ma addayɗi ko harmi kon yo laato. Ka bi'i dukhani, wano yeeygol sigareti, wa taswiri e yeeygol photoji, estatiji. Li anna dhalika, sabu ɗum ɗo fop i'anatun, ko wallay ɗum yimɓe ɓen alal ma'asi he dow kejji ɗi. Wa yajuzu, no dago non lil musta'jiri, wonande luwuɗo on, an ya'jura, nde o luwata, ma ista'jarahu, konko o luwi, yo, nde o luwinta ɗum li akhara, goɗɗo goo, yaqumu maqamahu, fi yo on ɗon daro e place makko. Mi mana no selli kam mi luwa oto ma on, min kadi mi ƴetta mo mi luwina goɗɗo goo. Fi istifa'il manfa'a, fi tun hunnugol nafoore nde. Mi mana fi nafoore ko luwinɗa lan kon fi yonde tabutu heɓande, min kadi mi heɓa nde. Ta si mi jonni oɗa, kon ɗon ɓurata wawde gollude, hara mi wawete jonnude ko halduɗen kon, an kadi, min kadi mi hetta nafoore ko mi luwiri kon sabu mum. Li anna sabu ɗum, mamluk, li anna sabu ɗum, mamlukatu lahu, haray wonti hunde jeyande makko. Haray wonti jeyal makko kanko luwuɗo legoy. Fa jaza lahu, no daganimo an yastawfiha, nde o hunnata ɗum bi nafsihi, hoore makko, bi mana nde o daranto ɗum kanko tigi, wa bi naibihi, no selli kadi nde o jonnata ɗum lontotoɗo mo, on ɗon darano. Lakin siko woni tun, bi shartin, ko sabu sarti, an yakuna, nde laato, al musta'jaru sani, luwinaɗo ɗimmo on, ƴettaɗo golle ɗimmo on, tawa mithlul musta'jiril awwal, himo wayi wano ƴettaɗo golle arano on. Fi istifa'i, e nder hunnugol al manfa'ata, nafoore nden, aw dunihi, ma hara, himo ko wori mo ko hewtamo seeɗa. La akthara minhu, ta dow na ɓurɗo mo dararan lorra few. Kama law ista'jara, wano woniri, so tawi on tigi ƴetti golle, on tigi luwi daran galle li sukuna fi hoɗugol e majje. Jaza no dagi, an yu ujiraha, kan kadi nde o luwinta ɗe li gayrihi, goɗɗo o koynamo kanko li sakana fi hoɗugol, aw duniha, ma ko wori ɗum. Wala yajuzu, dagotako non an ya'juraha, nde o luwinta ɗe liman yaj'ala, wonande waɗo fiha nder ton masna'an, e usine, aw mu'malan, ma ɗum golle. Bi mana dagotako nde on tigi luwina, a luwi galle ɗen e jungo goɗɗo, nde luwintaɗe kadi goɗɗo tawata ko waɗo usine nder ton. Par ce que ko luwirɗa e jungo mo luwirɗa fi mo, a wi ko fi ya huɗu, ko fi ya naatu walɗa. Ɗa waawi luwinde goɗɗo ɗon fii yo on tigi kadi naatu waalo. Kono ɓaa tun na fii ko moƴƴinira isin luwirɗa, a waata luwinirde goɗɗo goo kadi fii ko waɗire isin. Masalan, la tasihu, sellata, al ijaratu, ƴettugol golle, ala amalil ibada, e dow golleeli jiyaaɓe ɓen, wal qurbati, e ɓattondiral. Kal hajji, wano hajjugol, wal adani, e noddingol, li anna hadhihi al a'mal, sabu ɗiɗo golleeli fop, yataqarrabu biha ila Allah, kamɓe jiyaaɓe ɓen, yutaqarrabu biha, hino ɓattole sabu majji ila Allah, faade ka Allah. Yiltitoɗen. Wiɗen wala tasihhu, sellata, li ijaratu, luwingol, ala amalil ibada, e dow golleeli dewal ɗin. Golleeli ta golle ɗen ko golle dewal. Yoɓugol goɗɗo e ɗum ɗon sellata, wal qurbati, e ɓattor ɗum Allah. Kal hajji, wano hajju, ɗum ko dewal, ɗum ko hunde nde Allah ɓattorte, wal adhan, e noddingol. Li anna hadha al a'mal yutaqarrabu biha, hiɗi ɓattore sabu muɗum ila Allah, ka Allah. Wa akhdhul ajrati alayha, ƴettugol njoddi e hoore ɗum ɗo, yakhrujuha, ɗum ɗo yaltina e golle ɗen, an dhalika, itta ɗe fi Allah few, itta ɗe fi dewal, watta ɗe hande kadi fi njoddi. Ɗum ɗon dagotako. Wa yajuzu, no dago non, akhdhu rizqin, ƴettugol njoddi, ƴettugol geɓal, min baytil mal, haraka ka banque julɓe ɓen, ka banque islamique, ta ko l'état islamique on charge yoɓugol ɓe ɗo hajjinoɓe, ma ɗum ɓe ɗo noddinoɓe, ma julnoɓe ɓen, ma jannoɓe ɓen. Alal amali, e dow golleeli, allati ɗin yata'adda, ɗino konte, ɗino adda naf'aha, nafoore muɗum. Kal hajji, wano noddingol, wano hajjugol, wal adhani, e noddingol, wal imamati, e almagol, wa ta'limil Qur'an, e daragol janna yimɓe ɓen Alqur'ana. Ɗiɗo fof sellataka golliraaɗi fii njoddi, bi maana haldugol wonde a yoɓay ɓe tel. Si ɓe itti e plaisir, ɓe okkorima no haani, no hawri, no laaɓa, a ñaamay. Ko wano noon kadi si ko l'état on charge inni lewru kala men jonnete tel, haray no haani. Wal fiqhu, e faamugol, e janngugol fiqhu legoy, wal qada'i, e ñaawoore, wongol ka justice, wal fataya, e wongol jaabagol lande. Tawata an a woni fi jaabotoɗo lande bi maana. Ustaas en sono kala aɗa ɓe nodduma téléphone, miɗo landi ɗum ɗo, miɗo faala e humpitan ɗum. Ɗum ɗo fof a wata waɗirde sabu njoddi. Ko ya waɗde sabu Allah, par ce que ko gollal dewal yankowal, ɓattorte ɗum Allah. Hande kadi noon ɓen ɓe wonɗa waɗande ɗum, ɓe andita, ɓe waɗanama kamɓe kadi. Li anna dhalika, sabu ɗum ɗo fof, laysa muawada. Wonaali bi maana hunde fawtande. Wa innama huwa, ande ɗum ɗo, i'anatun, ko wallindirgol, wallugol yimɓe ɓen, ala taati, e dow ɗoftaare Allah. Wala yakhrujuhu dhalika. Wona yo on tigi yaltin ɗum e ɗum. An kawnihi, gaylatagol muɗum, qurbatun, ɓattor ɗum Allah. Wala yakhillu, wona yo sorto kadi iwa e mum bil ikhlas, laɓɓingol anniye on fi Allah. Qala Shaykhu Islam Ibnu Taymiyyah rahimahullah, wal fuqaha'u, faamuɓe ɓe, muttafaquna, hiɓe fottani, ala farqi, e dow sendindirgol, baynal istijari, hakkunde yoɓugol, alal qurbi, e dow ɓattagol, bi maana iɓe sendindiri hakkunde gollirgol sabu njoddi e gollirgol sabu ɓattagol Allah. Wa bayna rizqi ahliha, e hakkunde arsukugol, bi maana yoɓugol yimɓe ɗum ɗo ɓen, okkorgol yimɓe ɗum ɗo ɓen. Fa rizqul muqatalatu, bi maana njoddi, o ɗo waraɗo, wal qadatu, e ɓe ɗo ñaawoɓe. Fa rizqul muqatilatu, njoddi ɓe ɗo piiroɓe, ɓe ɗo yahoɓe haɓa. Fiyo dina kan tabutu, fiyo peyi on hisu. Wal qadatu, e ɓe ɗo ñaawoɓe, al muaddinina, e ɓe ɗo noddinoɓe, wala immati, e ɓe ɗo hooreɓe yoɓugol ɓe jaizun, hino dagi. Bila nisan, ko alda e poɗondiral, ko alda e yeddondiral few, innugol en haldi, en fotti, en jonna ɓe lewru ndun tel. Ko woni tun kamɓe wona ɓe lando njoddi. Wa amal istijar, amma non luugol ngol, fala yuzu, dagotako inda aktharihim, e jungo ko ɓuri ɗuɗude kon e maɓɓe kamɓe jomiraɓe gande ɓe. Wa qala aidan, o wi'i kadi, wa ma yukhadu, kala ko ƴetta kadi min baytil mal, immorde e suudu jawle julɓe ɓen, falaysa awdan, tawa tun wonali ko lontina ɗum goɗɗo, goɗɗum, wa ajuratun, e njoddi, hara ella la, bal sikone rizqan, ɗum ɗo woni dokkal, ɗum ɗo woni arsike, lil i'anati, fi wallondiral ngal, ala taati, e dow ɗoftare nden. Fa man amila, kala gollirɗo, minhum, e maɓɓe, lillahi, fi Allah, usiba, o heɓa baraji, o heɓa njoddi. Wa ma ya'khuduhu, ko ƴetti kon ɗon e njoddi, rizqun, ɗum ɗo wontanamo joni geɓal, wontanamo arsike, Lil i'anati fi wallindirgo ala ta'ati e dow ɗoftaare nde. Jon noon ma yalzimu ko honɗum waɗɗi e kala un, ma yalmizu ko honɗum woni ko waɗɗi e kullan gooto kala minal mu'ajjiri wal mustajiri. Wo immorde e ƴettuɗo golle e ƴettaɗo golle, ko ɗum waɗɗi gooto kala e maɓɓe. Fa yalzimu no waɗɗi al mu'ajjar ƴettaɗo golle on, badulu funsugol kullu ma yatamakkanu, kala ko wawata neworde laato bi sabu muɗum al mustajir, bi maana luwuɗo on, minal intifa immorde nafooreji, bil mu'ajjiri sabu joddi, ka islahi wano moƴƴingol as sayyarati otoje, al mu'ajjirat e luwinteɗe, wa tahayyu'atiha e hebilgol ɗe lil hamli, fi rondagol dongal, wa sayri e fi yahugol, wa imaratu dari e wurnutugol galleli, al mu'ajjirat luwinteɗi, wa islahi e moƴƴingol ma fasada kala ko boni kon, min imaratiha immorde e renouvelugol ɗi, ɗum woni moƴƴintingol ɗi, e wa tahayyu'ati e mbadingol labina, marafiquha ko ɗum woni wondiɓɓe majji on, lil intifa'i wonande nafoore. Wa al mustajir no fawi luwuɗon kadi, indama yantahi tuma kala lanni, an yazila e nde o ittata ma hasala, kala ko heɓi kon e muɗum bi fi'lihi sabu gollugol muɗum. Wal ijaratu joddi ndin, aqdun ɗum ko finde lazimun waɗɗinde min at-tarafayn immorde cenɗe ɗen ɗiɗi kala. Al mu'ajjaru luwinɗo on wal mustajaru e luwinaɗo on. Li annaha sabu ɗum naw'un ko none min al bay'i immorde e ngengu. Fa utiyat, tottete hukumuhu ñawre mum nden. Fa laysa latanaki li ahadi tarafayn wonande goto e fedde yiɗi ɗiɗi, fusquha bonnugol ahadi ndin illa bi ridal akhar so wona wondude e wela e oya. Illa idha zahara so wona feeña, ayyibun ayyibe bone molanaɗo, lam yu'lam bihi, lam ya'lam bihi tawata anda ɗum al mustajiru luwinaɗo on. Hara o andaɗo ɗum haalal agadi e leer nde ɓe haldayno nden. O anda noon ɗum joni. Fala horay ɗon no waɗani al fusqu firtugol bonnita. Wa yalzimu ino fawi al mu'ajjar luwinaɗo on an yusallima nde o jonnata al ayna hunde tigi tigiri al mu'ajjarata luwinɗo on lil mustajiri wonande luwinaɗo on. Wa yumakkina o newinana mo min al intifai immorde nafoore naftorgol biha e ɗum. Fa in akharahu, si o nettinanimo ɗum shay'an goɗɗum, wa mana'ahu, o haɗimo, o ɗayimo, o sakkike mo min al intifai bi e naftorgol ɗum. Kullul muddati e nder dumunde nden fof, aw ba'daha ma yoga e mayre, fala shay'a law. Haray hunde latanaki mo ɗon haqiqatan min al ajrati immorde e joddi. Aw la yastahiqqa ma awa, o handa e muɗum kamilatan no timmiri few. Lianna sabu kanko lam yusallim lahu, o jonnali mo, ma tanawalahu, konko hendini mo, iqdun, ko ɗum woni ahadi. Iqdul ijarati, ahadi luwingol ngol. Falam yastahiqqa, haray hana shay'an, hay e hunde. Wa idha amkana, so tawi woni on newike al mustajiru, luwinaɗo min al intifa'i immorde e naftorgol. Lakinna kon tun kanko tarakahu, o tertike ɗum kullul muddati e nder dumunde nde fof, aw ba'daha ma yoga e dumunde nde. Fa alayhi, haray no fayimo ɗon jami'ul ajri, nder dendagal joddi ndi. Li anna al ijaratu, sabu no luwugol ngol, aqdu lazimin, ko ahadi fiɓandi. Fatarattaba, hino waɗɗondiri, hino jokkondiri, muqtadaha, ñaawugol ahadi ndin ndi timma. Wa huwa milkul mu'jir, ko jeyugol luwinaɗon al ajrati joddi ndin. Wa milkul mustajiri, e jeyingol luwinɗon al manafi'u, nafoore ko waɗi kon ha luwini. Wa yunfasakhu, hino firte aqdul ijara, ahadi joddi ndin hino firtora bi umurin, sabu fiyakuuji. Yogaaji no gasa wona ɗi ɗiɗi. Awalan, ara nun ɗum, idha talafatil ayn, si tigi tigi hunde nden perdi, al mu'ajjaratu, luwinande nden. Kama law ajra, wano woniri masalan joddi makko ndin, dawabahu, ko daabewa makko man, fa matat, mba maaya non. Aw ista'jara, ma o luwa daran galle, fan hadamat, galle ɗen munco, ɗe suma ma ɗe yoolo. Aw iktara, ma ɗum o luwa ardan leydi, li zar'in, fi remugol mayri, fan qata'a ma'uha, ndiyam mayri on kupa few, caangol wowngol arde ɗon ɓeeɓa, ma koloru ndon ɓeeɓa masalan. Ɗon aray no wodani luwɗo nde o firtata. Saniyan ɗi mun ɗum wa tunfasakhu, hino bona, hino firto al ijaratu. Njoddi ndin aydan kadi bi zawali sabu iwgol al ghardi faandunde nde. Tawa ko ƴettirɗa lan ko ngolle sabu mum mi ala hendaade, ma ko mi ƴettir ma ko ngolle sabu mum mi ala hendaade. Alladhi nde hunde agadat nde ɓe fiɓirno ahadi ndin min ajlihi sabu mum. Kama law istajara wano woni si on tigi luwini, gollini, ligo ƴetti golle tabiban ñawdowo, li yudawihi fi on ɗon ñawdu mo. Fa bari'a o selli, la ta'addara, haray li ta'addara, fa bari'a o pottitike, o dandinike, li ta'addara fi o ngantino istifa'u hunnugol al ma'qudu alayhi ko halda kon e hoore mum. Wa man istajara, kala gollinɗo li amalin golle, li amali shay'in fi gollugol goɗɗum, fa marida o nawni, uqima maqamahu, haray darnete place makko, aligoy lontinte e lonto makko, man malahu, on mo wodani ɗum, min malihi, lontinte min malihi, immorde e jawdi makko ndi, man ya'malahu, on mo no daro gollana mo ɗum, niyabatan anhu ka lontagol mo. Tirete e joddi makko ndin, yoɓe gollowo go, yo on ɗon ar lonto mo e golle heddi ɗen. Illa idha ishtarata, si wona si sartini mubasharatahu, tigi tigi muɗum on, al amalu gollirgol bi nafsihi hoore makko. Mubasharatahu, soccagol makko legoy, daranagol makko lamala golle ɗen bi nafsihi hoore makko. Li anna al maqsud sabu faandu nde nden, qad la yusal gomɗi nde heɓortaako bi amali ghayrihi, sabu gollugol goɗɗo go hara wona kanko. O waɗa sarte, "Ano min so luwini lan ko min tun dey gollata, mi jonnata goɗɗo, onon kadi on jonnata goɗɗo." Masala. Fala yalzimu, waɗɗotako ɗon hara hina idin on tuma, al mustajiru luwingol ngol, qubulu, jaɓugol, amalu ghayrihi, gollugol tanamo kanko. Lakin so koni tun, yukhayyaru, o suɓinte hina idin on tuma, al mustajiru, ƴettaɗo golle on bayna sabri hakkunde muññagol wal intizar, al mustajiru ƴettuɗo golle on o suɓinte bayna sabri hakkunde muññanagol oya wal intizar e habbitagol hatta yabra ha o ndikka. Hatta yabra ha ndikka al ajir ƴettaɗo golle on. Wa bayna al fusqi hakkunde firtugol bonnita. Ahadi ko ɓe haldi ko. Li ta'adduri sabu ngantinagol wusulahu yottagol makko kanko luwin ɗon ila haqqihi faade haqqe makko. Wal ajir luwina ɗon ƴettaɗo golle on ala qismain. Ɗum no woni e dow geɓe ɗiɗi. Khasin ko herti ɗum, mushtarikun e ko kafa. Fal ajirul khas ƴettaɗo golle on spécial. Wa man istajara ko mo gollinɗa muddatan e dumunde ma'lumatun andande. Yastahiqqu tawa hino tabitira naf'uhu nafu muɗum on fi jami'iha e dendanangal mum la yusharikuhu kafidatamo fiha e nder muɗum ahadun ha e goto. Wal mushtariku kafida ɗon huwa ko wiyete kafdugol huwa ɗum man qadara ko on hattanɗo nafa'ahu nafa muɗum on bil amali sabu gollugol wala yahtassu bihi tawa o hertinana ɗum non wahidan goɗɗo goto pet. Bal kono yataqabbal himo jaɓa amalan golleli e li jima'atin sabu moɓondirgol hawtodira fi waqtin wahidin e waqtu goto kadi bi mana e sa'i goto. Fal ajir ƴettaɗo golle on al khas e ko herti ɗum la yudamman o fawtotako ma janat kala ko perdini kala ko boni yadahu e jungo makko khata'an hara ko e hoore faljere boniri wona e hoore teware hara o fawtotako ɗum o yoɓata ɗum. Misal kama law in kasaratil wano woniri si fusi al alata alahum bi mana e nder ko gollata kon tasi hum fusa tum masalan ma téléphone ko yana fu bona. Patron on hara yoɓinta ɗum ɗon gollowo. Allati ɗum ya'malu biha ko gollirta. Li'annahu sabu kanko na'ibun o woni lontiɗo e kumpi hun ɗo anil malike ga jeyɗo kun on. So ko jungo jeyɗo kun on kun bonno ala yoɓinowo mo ka. Ko wano non kadi joni si jeyɗo kun on neli goɗɗo yo on gollir boni e nder ɗum, haray ɗon kadi o yoɓata. Kanko jeyɗon fala yadman, ɗen andi o fawtotako. Kal wakil, e haray kadi wayi non kadi wano halfinaɗo. Wa in ta'adda, so tawi woni o jaggiti, o yawti, aw farat, ma o welsindike. Damina haray o fawtoto, ma talafa kala ko perdi ko e mum. Amma al ajir, amma luwinaaɗo, al mushtariku, kafaaɗo, luwinande kafaande nden, fa innahu ɗum, yudamman, ino takkondiri ma talafa kala kon ko perdi, bi fi'lihi, e nder gollugol mum makko. Li anna, sabu kanko, la yastahiqu, o handa, illa bil amali, so wona e golle ɗen. Fa amalahu, golle makko ɗen, madmunun alayhi, haray ko fawtiɗo ɗen ɗon kanko kadi. Wa ma tuladu, e kala ko golle makko ɗe rimi, anil madmun, gay ko fawta kon, fawa ɗum ɗo fof madmun, haray ko fawta ɗum. Wa tajibu, ina waɗɗi ujratul ajir, gollingol gollowo, bil aqdi, e hoore noon sabu waɗugol ahdi. Wala yamlikul mutalaba, wala yamliku, jeya al mutalabatu, ɗaɓɓirgol ngol biha e makko, illa ba'da ma yuslim, si wona ɓaawo, illa ba'da ma yusallimu al amal, si wona ɓaawo hisugol golle ɗen, alladhi ɗen, fi dhimmati, wonɗe e nder daande makko nden. Aw istifa ma hunnugol al manfaata nafoore nden. Aw taslim ma ɗum jonnugol al ayn, tigi tigi huunde nden, al muajjaratu luwaande nden, wa madaya muddatu, e feƴƴugol dumunde nden, ma adamil maani, wondude noon e waasegol huunde kalunde fii ka wona yaheede ɗon. Li anna al ajira, sabu noon no luwinaa ɗon, no luwu ɗon, ƴettaaɗo golle on, innama yuwaffa, hannde ko wonata ajrahu, ko jodde makko ndin. Ida qada, so gayni to amala golle makko ɗo, ama fi hikmahi, e nder ko woni kon, e nafoore muɗum nden. Wa li anna al ajrata, e sabu kadi wonde joddi ndin awdun ko ndi lonto, fala tastahiqu, ndi haana, illa bi taslimil muawwid, so wona sabu hisugol huunde weeɓitaande nden. Hada, ɗum ɗo fof yajibu, no waɗi alal ajiri, e dow ƴettaaɗo golle on, itqan al amal, tabintingol golle ɗen, fellita ɗe kelɗi, wa itmamihi, e timmingol ɗe. Wa yahrumu alayhi, no harmi e dow makko kanko ƴettaaɗo golle on, al ghishu, janfagol, fil amali, e nder golle ɗen, wal khiyanati, e janfagol, fi, e nder majje. Kama yajibu, no waɗɗori, alayhi, e makko, aidan kadi, muwasalatul amali, jokkindirgol golle ɗen, fil muddati, e nder dumunde nden, allati nden, istajaraha fiha, e mo tawata yewti fi mayre, fi e allati nden istajara fiha, ƴettande golle fi mum. Fala yafutu, wala yafutu, perdata, shay'an, hay e hunde, minha, e mayre, bi ghairi amalin, ko alda e gollugol. Wa an yattaqillah, e nde o hulota Allah, fi ada, e nder tottugol ma alay kala ko fawima ko immorde e golle ɗen. Wa yajibu, no waɗi, alal musta'jiri, e dow ƴettuɗo golle on kadi, ita o jonnugol ajratahu, golle o makko on, kamilatan, no timmiri joddi makko ndi, indama yanha amaluhu, tuma nde golle makko ɗen gasi, tuma nde golle makko ɗen timmi. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko nelaaɗo, atul ajir, kon yo jonne golluɗo on, yoɓe mo joddi makko, yoɓe mo ajira mo joddi makko nden, qabla an yajiffa araqahu, ko adi lakkere makko nden yorude. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an nabi, ko ƴetta Nabi Jallo sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, qala Allahu ta'ala, tedduɗo to ɗon daali, salasun, yimɓe tato, ana min khasimu, mi wenjindira e maɓɓe yawmal qiyama, wa man kuntu, e kala mo mi laati, khasmahu, e ka nder ɓernde makko, no ka nder ɓernde makko khasmatuhu, ko ɗum woni wenje makko ɗen. Rajulun, e gorko, ata, o okkitira jawdi makko ndin, e bi sabu an, summa gadara, refti o janfo. Wa rajulun, e gorko, ba'a hurran, yeeɗudimo, fa akala samana, o ñaami coggu muɗum on. Wa rajulun, e gorko, istajara ajiran, ƴettuɗo gollowo, fastawfa minhu, on non gollowo timminanamo, hunnanamo few alamala golle ko ɓe haldi kon. Walam yuti ajra, o ronka mo jonnude joddi makko ndi. Sifa ɓe yimɓe fof no woodi musiɓɓe. Rawahu al-Bukhari wa ghayrihi. Fa amalul ajir, golle, ƴettaɗo golle on, amanatu, ko hoolare fi dhimmati, e nder dande makko nde, bi mana ahdi makko ndi. Yajibu alayhi, no waɗɗe e makko, mura'atuha, aynugol ɗum muradu mawlanandu, Bi itqani, sabu tabintingol fellital amali golle ɗen, wa itmami, e timmingol ɗe, wan nusi fi, e waɗugol laaɓa reedu e muɗum. Wa ajratul ajir, joddi gollowo on, daynun, ko ñamande, fi dhimmatil mustajiri, hande kadi yoɓugol gollowo on wonti ñamande e nder daande gollinɗo on, ƴettuɗo golle on. Wa haqqun wajibun, e ñamande timmunde, haqqe timmuɗo, durwa timmuɗo, alayhi, e hoore makko. Yajibu, no waɗi, alayhi, e dow makko, ada'uhu, tottugol ɗum, min gayri mumatalatin, ko alda e nettingol, ko alda e nennutugol, ko alda e néglisugol, wala naqsin, ko alda kadi e ɗuytugol joddi o yande moƴƴa. Ɗum ko teddungal men enen